njeslaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tokkay haydi e nder galle ceerno Ahmadou Tidiane Ba to moderne ko on waktu yoni ha to duɗala hadaygal qur'ana ngal ceerno Abou Siradio So to kay haydi kame khalifa ceerno Abdullaahi Kana ha to nder galle ceerno Ahmadou Nene Ba ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal khalifa général mo Tijani e rima wonande lundiɓe leydi Sénégal ha tenti noon dawriyankoɓe leydi ndi kala nde nottoto jungo wertigo hoorejo leydi ndi kamɓe kala ɓe jooɗo ɓe jewta beele jaam duumiɗo ene artaya nder leydi ndi Sénégal leydi Mauritanie ñalawma hanke o waɗama conférence haɓade ɗanlede ndewani lawol e gardegol ambassadrice mo leydi Amérique to noksaɗo o holliti fandare mabɓe ko darnude catal wallidde ɓesguji Mauritanie naɓe ha mbawa gollade leydi mumen mbasa ruttade ɗeɗen ɗanle ɗe ganduɗa ko ɗanle kewɗe caɗele no feewi to leydi Mali fiyoɓe mburu tawiteɓe to Bamako kolliti mette mumen e nder conférence moɓe mbaɗi wonande kuppiraji courant kene wona 24 heures ɗum noon moƴƴantaɓe nawri golle mabɓe caggala to leydi Guinée Conakry kene wona joni lebbi 15 ko wedda e kaso woni Mamadou Baylo Diallo ɓurɗo andirede guiɗo fulɓe ɗum ko laamu ngu tumimo ko gueɗe ɗe o nodditi e nder leydi ndi ko fati banggue seppoji yoga e gueɗe diɗɗal avocat ji makko erima soit woñaɓe walla wo ɗaccite kabruji men mana en hatto Burkina Faso Côte d'Ivoire Niger Libéria RD Congo Afrique du Sud ma en dia ha ton joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko gando laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari danayal kame ɓalayal kala sa yiɗi hebde humpitol laamgo ko fate banggue yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala yaɓan ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji joni keɓa hen ko laaɓi ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene safa kiis fibron nonne kadi caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele gorago eɗin fannuji kala kono kadi ko bindowo laaɓaɗo listihara pirowo koyɗi guila to banggue golle moƴƴe ittude dabare kononne kadi kumiɗo guila to banggue dewle ha e golle e kayitaji kala kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji haɗani ɗon tan omo safra on janowo barogal ha yogay ñabbuji goɗɗi kala ha tenti noon omo jogui leɗɗe sa muɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete hande omo tawe toon to Paris lamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 walla noon so tawi konon wonɓe toon to leydi France mbatta ko 06 04 04 66 27 kono kadi kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kumpitiɗo lasrari danayal e ɓalayal kala ene yaadini tene kadi ne waddi hen listihar lappinde ceera base makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko musidɗo makko kumpitiɗo ɗen golle woni ceerno Abdullaahi Diallo on noon sa yiɗi jokkodirde e muma ko 77 714 94 15 kono kadi mo andino dendagal Mauritanie naɓe kala to Nouakchott woɗɗaniro biñ kat ene tawe ɗon miñi ko base makko gonɗo ɗon sa jokkodire ɗeɗo hen tongoɗe ma heɓen kollaɓi woni ceerno Siré Diallo ɗum noon musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ayoro mi dañi bela mi hirnana bela ayoro mi jaftay bela ayo bela ayoro mi dañi bela docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djibiso baɗɗo wittoji mum to leydi Mali ha e nder leydi Sénégal kala cafrowo yogay ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli kala
docteur Djibiso ene safra ñaw biteɗo kiis fibron nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala docteur Djibiso ene safra prostate nonne kadi asma ɗojjo duumigo koyɗe musoje koye musoje keceji musoje jaaɗo ha seydani memi jano borogal kala mum docteur Djibiso ne safra an donkuɗo ɓesnude caɗele gorago joguiɗo caɗele endi musoji ene wawi taw ko cancer ɗo docteur Djibiso holliti ene safra kala muɗuma docteur Djibiso cimmiɗo huuɗo bonko ko hanate ƴiƴam muɗuma nonne kadi joguiɗo caɗele kayitaji kala mum sa jokkodire docteur Djibiso a wiyat alhamdulillah docteur Djibiso tawite koto kiidira saari ha to kiidira antentigo mawɗo jiimi koye galle makko base makko ne tawe ɗon base makko goɗɗo tawite koto Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Ly sa yiiɗi jokkodirde e docteur Djibiso tonggode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 walla mbaɗa 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 musidɓe tedduɓe docteur Djibiso e jeese meɗen gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to korodinnooro ari ko wallude e safrude haa moñi kala yiito heen hoore muɗuma gorel te ala effet ala rewam a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa heewɓe hutortoɓe gorel te kolliti gila tan ɓami yarde gorel te dañi heen aafiya mawɗo no feewi heewɓe heen fonnoɓe oppirade yoga e ñabbuji woni heen wurno ko poɗɗe kono hannde o ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ene safra yoga e ñabbuji jangtaɗi eɗi jangtaka kala an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu wuloru jaaɗoru janowo joguiɗo diabète yoga e ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te ma wi alhamdulillah sa yiɗi andude ko jangta e gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi koto risatol gonɗa to galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo Madina Gounas Amadou Sambalo ha to Tamba kala 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto Galoya e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikine jokkodirta koye Amadou Isman Ndiaya mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye ceerno Saliou mbatta ko 77 288 51 80 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men eɗen daña jaam kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare sappo e naya colte hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar kabaruji men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karalagal Weltare TV
ko musidɗo mon Saydou Abouba Kumpital mon to kay heyɗi ene heɓo ngam jaɓɓade ñalɗi diine kewɗi yuɓɓinede ɗon e wuuro he woni siyara ceerno men gando moƴƴo waliyo Allah ballifiɗo defte kewɗe no fewi woni ceerno Mamadou Bocara Kane ɗum noon latoto ko ñande aljuma ɓawo janggo faade aseɗo so haaji jomiraɗo ɗum ne kadi koye dow inde teddungal khalifa galle o woni ceerno Abdullaahi Kane kono kadi ɗiɗo hen ñalɗi diine ma tawtori ɗuma gardiɗo heblo sukaɓe Afrique woni ceerno Habous Diallo kam ardi lekkiki kala cataɗe kalɗo mbawi wonde e nder leydi Mauritanie garde gola ceerno Boubacar Gaye tintine dendagal tawiteɓe leydi Mauritanie kala kanko ceerno Habous Diallo ma o tawtore wonande ɗiɗo hen ñalɗi diine hakkude aljuma e aseɗo baɗoji ton to kay hayɗi ɗum noon wo jippoto koto galle ceerno Ahmadou Tidiane Ba to moderne kono kadi kanko ceerno Habous Diallo ma o ar warday sete makko ma o arde ceerno Mahamadou Ballali taw kadi komo goñeje mo ganduɗa ko gando moƴƴo lattuɗo gandal no fewi kono ne kadi ma o emo bismi en dendagal bandiraɓe kala kono kadi ha tenti noon ceerno Abou Siradio Sow duɗal hadaygal Qur'ana ngal ganduɗa ene joɗani ɗon heblo sukaɓe fi kono kadi ene woni ɗon gam heblude sukaɓe ko fati banggue gande jangguindeɓe sari Allah kame Qur'anil Karima kono ne kadi en tedniren wonande ceerno Abdoulaye Qadiri Kane ɗum noon waɗata ko ñande aljuma fayi ñande asende ñande alhamis nde noon ko ñande hen kanko ceerno Habou Diallo yettoto ɗon ɗo wuuro kay hayɗi ɗo no mbiruɗen kabaruji men e leydi Sénégal Issa yankoɓe tawiteɓe windere kala ha tenti noon tawiteɓe gendi leydi Sénégal ɓe puɗɗima korka mabɓe ɗum ko hande fuɗɗi ɗum ko caggal ñalawma hanke o nde waɗa mardi garan ko sukaɓe jahata école moni kala adda ñaaƴayru ndo yiiɗi ñaaƴirde walla ni adda concal ngal yiiɗi ɓornade caggal oɗon ñalawma noon ɓe natana wonande korka mabɓe e nder leydi Sénégal wonande Issa yankoɓe wonɓe ɗo kolliti korka mabɓe yahata koye juulu kam ene wondi kadi e mesuji kala jamma korka mabɓe noon ma duumo balɗe capanɗe naya khalifa général mo Tijani woni Serigne Babacar Sy Mansour hanki waɗi haalande muma ko faale banggue caɗele teskaɗe nder genni ndi leydi Sénégal ɗum ko caggal nde o yetti jomiraɗo Allah subhanahu wa taala o juule annabi o sallllahu alayhi wa sallam o arti ala ko ɓuuri jaam moƴƴude ala kadi ko ɓuuri fitina bonde oɗo saha noon Sénégal ɗo tolni ɗo ala ko yiɗi so wona jaam ala kadi ko noddi so wona jaam ɗum noon ɓawde mawɗo leydi ndi ƴetti pellital ɗe gueɗe dirtinama ha sappo e joyyi lewru décembre wonande kadi weeɗi junggo mum faade banggue classe politique mo leydi Sénégal foti ko nottade goɗo hen junggo kamɓe kala ɓe jooɗo ɓe jewtida taw kadi ko hunde rewde lawol ko wona ɗum ko o erima maw leydi Sénégal nde yuɓɓinoyta wonande sumgoji dewɗi lawol baɗɗi peewal baɗɗi potal wonande ɓiɓɓe guendi ndi kala kono kadi o erima wonande kamɓe ɓen dawriyankoɓe kala nde mbawata nottade wonande oɗon dialogue koolaɗo kuuɓala américaine woni Anthony Blinken hanki téléphone hakkude muɗum e hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall ɓe kaldi ko juuti no fewi kono ko fate banggue tambiɗo konngol galle lamorgo mo Amérique kam yaltini ɗiɗon konnguɗi holliti Amérique ha hande fandare muɗum ko laamu leydi Sénégal nde yuɓɓinta sumgoji dewɗi lawol pewɗi kono kadi nde ñippata oɗo hen fitina gonɗo e hebde nder leydi ndi Sénégal ko fati e banggue suñu élection eɗen gandi ko cate kewɗe nannatude ɗon mbaɗi foɓre mawde ɓen hanki yinnoɓe yuɓɓinde seppoji mumen e nder boli Dakar caggal noon nde préfet haaɗi ngoɗon seppo ɓe dirtini ɓe batti ɗum 17 février woni aset paaɗoɗo hennoɓe kolliti koɓe waɗoɓe gon seppo gam wullitade wiide kay wonande sumgoji ɗi nde juɓɓinte kamɓe nana ɓe gandi hayso tawi woni ñoosima ko fati banggue 25 oɗo hen paaɗo guila e arrestaurement ha e goɗɗum kala kono ɗo hen e gasgol manda mawɗo leydi ndi Sénégal ɗo e avril fandare mabɓe ko yidde ɗum yuɓɓine beele ne heewa lawol kono kadi ɓiɓɓe leydi ndi gona e nden kay kisala ɗum woni fandare mabɓe caggal ɓatake caktaɗo noddugol hakkude Abdou Diouf kam Abdoulahi Wade faade mawɗo leydi Sénégal caggal ndu noddandu haalaji kewɗi noon to banggue réseau sociaux
jalti toon ngam ñingde ɓen laamɓe ko jeyi sababu nde tawi fitnaji mbaɗi le 11 mars 2021 ɓe nannan hen kunude mabɓe Abdou Diouf noon hanki yaltini ɓata goɗɗala ko ɓuuri jaam ko fate banggue constitution leydi ndi yooɓe duttoɓe tugno hen ene gasa kadi ma wallitɓe to banggue kaldigal kam ene wondi e dialogue kala keddotoɗen ha joni koye leydi ndi Sénégal loni taw kadi ganduɗa ko cetal darningal haqqe innama aade ɓe erima losko nde watte ko fate banggue ɓen tatto wasɓe pittali mumen e ɗiɗo hen seppoji baɗɗe nder leydi Sénégal hen goto wasi fittandu muɗum ko toon to Saint-Louis on noon wiyeteno ko Alpha Yero Tunkara ko hande o wira alarba hande o ɓandu makko toccita koreji makko wira toon to nokku biyeteɗo dindi felo ne tawe toon to Kédougou ko hande o wira ɓe kolliti losko nde watte hene goɗɗo baraɗo ɗon ɗo Dakar kame Ziguinchor kala gartaten koko fate banggue CEDEAO noon mission mabɓe baɗɗo balɗe tate nder Dakar ɓe kolliti ɓe jododima e hoorejo yeesojo sursarɗiyeji mo leydi Sénégal kono kadi ɓe jododima e gurbaji parlementaire kewɗi ɓe jewtide mumen ɓe kolliti noon maɓe nawtu koɓe bindi ko kala kono ɓe ɗamini ma sete goɗɗo ar gam wallide leydi Sénégal ko fate banggue ɗowgol dialogue kaldigal hakkude ɓesguji leydi ndi kono ɓe teski leydi Sénégal ko leydi jaam wona leydi fitina kono kadi ko leydi jeeɓetendi hande e nder aduna kala ha tenti noon e leyɗele tartiɗe leydi Sénégal nde tawno ko leydi ndi ganduɗa fiyande fellani ɗo ha lamɗo tettira e force walla e wawnere ɓe kolliti wonande on jaam noon donaɗo ko on tigui ɓe jiiɗi diño e nder leydi ndi ha o saaha gonaɗo gartaten koye dawriyankoɓe Karim Wade ko fate banggue konguɗi kaldigal less ene jokki hakkude Ousmane Sonko e Macky Sall beele Ousmane Sonko yaafe yalta kaso kanko Karim Wade holliti omo yonni ɗum kono ko wona ɗum ko Guy Marius Sagna yaadiɓe Sonko kolliti ngal kaldigal biyengal ala hen kala ko woodi tene kadi ɓe kolliti ɗum wodani haydara gartaten koye fannu goɗɗo Afrique kosam jonde mum joɗima to Thiès ñalawma hanki o jonde disnodiral beele Afrique ne wawana hoore mum to fannu kosam nden jonde ko hanki uddi to Thiès jonde nde mande duumo balɗe tati tawtorama Burkina Faso Cameroun Mali nonne kadi Mali Mauritanie Niger Nigeria Sénégal ɗuɗo ene leyɗele kala tawtorama ɗum noon koye disnodiral e yurnitade wi bio guro Sule on holliti nde ɗo henna eɓɓore ko eɓɓade ko ɓooyi kono fandare mabɓe ko beele Afrique ha tenti noon Afrique de l'Ouest ne wawana hoore mum to fannu banggue kosam kedanɗo wonande jaagoɗo gaynaka to banggue kosam leydi Sénégal o holliti aset jawtuɗo henno ɓe jaɓɓima kene tolno 1,3 naggue taw ko nayyi giwoji tan to Europe taw kadi ko nayyi bawɗi ɓirde litre uji kewɗi no fewi fawi koye ñamande mum e yarande mum kono kadi ɓe ɗamini ɗo e lewru mars fandu ndu maɓe jaɓɓo kene tolno e 1,2 taw kadi ko naggue foof wonoya 2,5 naggue ne ɗamina ma ahoy nder leydi ndi Sénégal o holliti noon wonande oɗo saaha mo gonen leydi Sénégal waɗi taɓal manggal to banggue kosam wonande ɓetande ɓiɓɓe leydi ndi kono kadi ɗi nayyi ko ɓuuri teskade mbawi wurde koye zone Niaya walla takkomaje kaɗɗe ɗe beele climat moɓe koye hebdito hen o on climat wawa duumade to banggue ga beele nayyi ɗi gona e ndenka e kisal to Fatick yeeyoɓe to jeere nde Fatick yidde mabɓe ko état leydi Sénégal nde waɗantaɓe jeere mawde no fewi taw ko jeere liɗɗi mabɓe bonat tene kadi kamɓe ɓe guuri tan ko en fannu ha tenti ko fade banggue gueɗe giwoje maayo kono ɓe kolliti caɗele ɗeɓe teski hen ha tenti noon so yeehi ha ngule kiki ari to Kaolack police fawi juuɗe mum kene fotto wonde 46 migrant wonnoɓe jaga jaya tamɓe kala noon ɓe giwi koye nder diwan Misra kame kusanar toon ɓe giwi tawi nder région mo Tambacounda hakkude jaarowo e duuɓi 12 fayenma duuɓi 35 kamɓe ɗon ɓe paano ko toon to Mbour wi wonande toppitiɗo chef de service régional de la sécurité Aliou Bawo hollidi kamɓe kala ɓe tawi e juuɗe o saaha gonaɗo to Dakar fettanode toon to Derklé to cité Barka 3e étage ha waɗi noon yimɓe jeeyo gañiɓe hen caggal cukalel bisnoguel Bachirou
kande duuɓi jeeɗiɗi nde waasi en fittano mum goɗɗo kadi debbo mo duuɓi 50 nottottoɗo inde Dieynaba Diallo kañumne waasi en fittano mum firti ko ɗiɗo maayi hen tatone kedduɗi e gañande toon to hôpital mo dalal jama caggal kippodiral hakkude leydi Sénégal kame Côte d'Ivoire ha Côte d'Ivoire elmini Sénégal Kripé Diatta ko fettiyanke mo leydi Sénégal dañino yaltinde konngudi gam ñingde arbitre noɗo oɗon match o ko fate banggue noon section makko yalti hande o kanko on Kripé Diatta mo jooɗo match ji nayyi o fettata kono kadi ka fayima kene tolno e million ngaji 10 amende taw koye koppareje franc CFA ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulaar nde leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie ambassadrice mo leydi Amérique Cynthia taweteɗo to Nouakchott hanki yuɓɓini conférence mawɗo no feewi conférence international ko fate banggue haɓade ɗalle ɗe ndewani lawol gam teskede ɓesguji Mauritanie naɓe hewɓe kay tacci keerol Amérique naati toon o holliti hay sen waɗa gartam to banggue faggudu lebte e caɗele taweteɗe hen ɓuuri hewde ɗum jeeyi sababu noon o noddi gouvernement mo leydi Mauritanie nde catal darnete ko ɓuuri yawde gam faabade ɓesguji Mauritanie naɓe ha mbawa dañde golle moƴƴe no fewi jagorɗo délégué ɓattiɗo jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie o holliti Mauritanie ne jogui darde haɓade ɗanle ɗe ndewani lawol kono hande o kadi Mauritanie woni no demal taccoɓe ɗe ndewɗon faye leyɗele goɗɗe kono hande temedde kewɗe kay so gaari Mauritanie tan ko ɗon keewi a joɗade men ketto kumpital men musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia mi salminima. mi salmitima Sar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o kabaruji men ɓurɗi tewtuɗo e nder leydi hono Mauritanie hoorejo leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazawani heeɓi rapport taw kako gadano ko fewti kay e disno nder e tawɗe ko yowiti e jangde leydi hono Mauritanie e juuɗe oɗo biyete hono Ibrahima Fall Wul Mohamed Al Amin gardiɗo taw kadi ko juɓɓudi ndi bato ko yowiti e rewnido hono ɗanle taw ko ɗe ndewani hono lawol yuɓɓinama ɗo e laamol ko leydi hono Mauritanie hakkude leydi Mauritanie e leyɗele hono dendude jagorgal ko leydi hono Mauritanie ko yowiti kadi e gueɗe kadi caggal hono leydi holliti gartam nde jonde nde addane ɗen leyɗele ono oɗo joɗɗi hono leyɗele hono dendude Amérique hono biyeteɗo hono Cynthia Kist on de o wi wonde hono sukaɓeɓe kañumen no ɗannirtoni ndi ma addan kadi ko leydi ndi kadi wasde kadi ɓamtade no fewi kadi noon gurdameje mabɓe kadi toon ma hulɓino no fewi kono o wi noon alay saago peeje ɓame gam kay riwtude ɗeɗo ɗalle o wi kadi ɓen kadi taw kadi ko ɓay ƴewane taw kadi ko juɓɓudi moƴƴudi nde mate kay mate ma ɓamtu kadi e nder leydi he leydi hono Mauritanie mawni ni ñalngu kay windereyankore ko fate hono radio nde tawno ko 13 lewru taw kadi kono colte ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e jeegom ɓe ciftini noon leydi hono Mauritanie hono radio Mauritanie o kañumne wawa kay kono sosede ko guila e nogas jeɗɗiɗi taw ko lewru hono juin hirande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeetati ko addi kay aɓe keeɓa kadi koye mabɓe kono keeɓa indépendance mabɓe radio o noon joni no toon ko Saint-Louis ene wawi kadi wono wadde kadi taw habaruji moon toon to Saint-Louis ɓe gadduno ɗon wiide wonde noon wono gueɗe kewɗe noon nafoore radio e ko ene herori ɗum ko nafoore ɓolde tan woni hen leyɗele dentude Amérique balliti hono leydi hono Mauritanie toon to ka Mbera to hodde El Sharqi koppareje kewɗe no fewi fodde kay hono milliard uji kadi joyyi e taw ko kalis to dollar gam wallidde ɓen moliɓe to oɗon hono camp ene wayno toon oɗo Ahmed Wuld Sidi ko gouverneur oɗo wuuro Kay Hayɗi ardima ñande mobare 17 lewru ndu gonɗen ndu pittugol wuuro ngo taw kadi koye ballodiral gardiɗo hono taw kadi ko falde nde woni hono maire o wonde e World Vision ko ɓen tigui ɓami ɗeɗon peeje gam garɗinde wuuro ngo e guila e beddaji mumen ha e wona e ɗen ɗin kadi nokkuji météo mo leydi hono Mauritanie hollitide ñande mobare 17 lewru ndu gonɗen ndu nokkuji kewɗi e nder
leydi hono Mauritanie ngoleki ma yillo ɗumen toon wondude e hendu ene mbiya tan joom otoji ɗi yo mbaɗu haqqille kadi ɓen kadi aynaɓe ɓe rewɓe kadi e nayyi mumen ma walla ni e jawdi toɓotori ndi hani ka ɓen kadi taw kadi ko remoɓe yo tinno goto foof ƴeewa bidon mum moƴƴo ko sooma yoɓoro ɗum wasa yarude taw kadi ko juuɗe ɓole Sar Abdoulaye Saar ko ɗum ɗo tonguɗen e kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie taw wonno koye dande musidɗo Arsane Oumar Mbodji gorko mo Sar ɗo ngam weltare Ayawod TV. Alhassane Oumar Mbodja golle ma jooɗi peewi kumpital men to leydi Mauritanie ko an uddi ɗum sen giwi to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali hanki o galle Kuluba fuɗɗama toon puɗɗogol taw ganduɗa ko waɗande wonande koɗinkoɓe gendi leydi Mali taw ko sifa mbaadi garɗuɗi no feewi gila tan wonande nogas janvier mo ganduɗa gila tan nogas janvier 1960 taw kadi ganduɗa ko armée leydi ndi gila tan sosa ha yettiɗo hen ɓe banne taw ganduɗa ko cimtol ngol ganduɗa garɗugol taw ko histoire mabɓe garɗuɗo winde ha ɓuura kadi yuɓɓude wonana ɓiɓɓe gendi leydi ndi kala ɓe ganda fayidagal armée gendi leydi ndi taw kadi tawtorede e gon eɓɓore ni woni koye junggo général ya Moussa Camara ɗum noon wo holliti ma duumo kene foto wonde hittande ngam beele ɓiɓɓe ɗi ndi mbawa tigui teskede hen e teskinde koye mumen kono kadi tambi nguɗon gomugol binditagol wonande ko professeur Abdullaahi Konaté kame yaadiɓe muɗum wonino noon jagorɗo taw kadi ko jagorɗo kono ko on toppitto ɗeɗon gueɗe kala ha ɓuura wawde yuɓɓinede finoɓe to ma hinna ha fayenma to ba Fulaɓe oɗo saaha e rango ko woto ngam ɓe kolliti teskede coggu guura ene ɓeydi no feewi ɓe kolliti sac mo 50 kilos taw ko maaro ɓe codano ɗum ko ujunnaje 4 e temedere kono hande o yeehi ha yettoyi ujunnaje 4 e temedde 4 mbuuɗu firti noon kene foto wonde buuɗi temedde 3 ne ɓeydi hen bidon nebama mo 20 litres jaratno ko ujunnaje 3 hande o yeehi ha 16 000 francs CFA woni ujunnaje 3 e temedde 2 mbuuɗu so tawi noon ko sac sukara ɓe codano ɗum ko ujunnaje 6 hande o noon yeehi ɗo tan e nder jonti ɗiɗi yeehi ha yettoyi ujunnaje 6 e temedde 2 mbuuɗu haalaka noon gueɗe cewɗe goɗɗe ten kadi ɗon ɗo ɓatti lewru korka teddunɗo caɗele goɗɗe teskaɗe ko kuppiraji faya koye nguleke korka kono kadi aset jewtuɗo e no fiyoɓe fuuruji mburu mbaɗino conférence mumen gam erade autorité ji leydi ndi oɗo saaha nde mbawata yurnitade caɗele kuppugol ngol saabu saahaɓe jooɗo ñalawma no woruno taw ɓe jiyani coura teni kadi dognata fuuruji mabɓe ɗi ko coura teni kadi so ɗum wodani ɓe jooɗo tan bonni économique mabɓe kala yaari hen a caggal to Guinée Conakry wonande diɗɗal avocat ji taw kadi ko heetanɓe Mamadou Baylo Diallo ɓuɗandirede guiɗo fulɓe ɓe erima noon justice leydi ndi ha tenti noon tribunal kaluma weddiɓemo e kaso kene tolno hande lebbi 15 wonno ko guila 19 lewru novembre 2022 kanko noon wo nanguirano ko erade seppoji e gueɗe ceɓɓitiɗe e oɗon fannumo laamu ngu tuumimo wadde complot yidde waddemo dillere e nder leydi ndi ɗum woni ko tuumira guil nden noon omo tawi kaso o ñawaka teni kadi o accitaga wonande ɓen heedanɓe ɓe kolliti ɗum wawata wonde alay saago wooda hen ko waɗa to Guinée Conakry jagorɗo ñawoji gendi leydi ndi erima wonande nden ka e kisal nde renete ɗin mairuji ardiɓe commune aji hay goto woto yaltu leydi ndi ene jogui passeport mum kamɓe kala yo passeport mabɓe tete ɗum noon ko teskede mbuñari ne heewi no feewi kame dirtinde ngaalu leydi ndi kono kadi audit ma waɗe e mabɓe ko ɓooyata ko ɗum noon firti tan ko ɓooyata remplacement mabɓe ma dañe kono kadi woni mairuji e koye men kolliti ɗum ɗo henna wona e ndimago to Libéria horeji o leydi ndi ɗum ko caggal hanki gonnoɗo jagorɗo défense leydi ndi nde windi ɓattake mum acciti golle mum jaɓanama ɗum ko caggal seppoji rewɓe to Morovia ko wona ɗum ko noon horeji ndi toɗɗima suka debbo biyeteɗo George biyeteɗo Géraldine Georgie ko on George ko on woni toɗɗaɗo nannoɗo e armée guila tan hitande 2006
kam woni jagorɗo kono leydi ndi ngol woni goyde ko leydi Libéria debbo ene toɗɗe oɗon poste to Niger wuro wiyetengo Tombo Garba toon kadi ne tawi nder région mo Dosso jagga toon ko drog jonɗo no feewi on drog noon ma won 600 piccal wonande 795 kilo taw ko huuɗo bonko ko en wonde poɗɗe ma won 23 piccal 800 taw ko poɗɗe tramadol ɗum woni ko jagga toon ɓe noon tawraɓe ɗum mbiyama teeb ko fade ɓengue gouverneur région woni iro Ousmane wo erima finoɓe toon ɓe nde ballodirta e police beele kala dognoɓe toon huuɗo bonko ko walla poɗɗe kaɗaɗe ɗe walla carburant to banggue trafic mo rewani lawol walla guyka motoje e goɗɗum kala yo jokkodire laamu ngu beele jomumen mbawa fawede juuɗe to leydi Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré riiwi officier ji 4 ɗin officier ji noon sifande ñande 9 ɗiɗo hen reedu kono ko hanki ɓe ɓoora e golle mabɓe ha laaɓi ɗum ko par jagorɗo kono leydi ndi woni Kassim Koulibaly hollita noon ɗin officier ji diwaɗi ɗi ɓe mbaɗata ko trafic yeyde armé e guyka e wadde gueɗe ɗe kanani hoore ndi holliti noon kañum yaafotako ko ninke mbaɗo gueɗe ceɓɓitiɗe nde tawno ko kañum foti wonde neɗɗo ɓurɗo wonde pewɗo e nder leydi Burkina Faso to Côte d'Ivoire kippodiral final ñande alet jewtuɗo e no hakkude leydi Côte d'Ivoire kame Nigéria on biyeteɗo Victor Lobba gorko mo duuɓi gayi gonnoɗo to stade Alassane Dramani Ouattara Abidjan ene yeeɓa match ɗe nde final o gasi tan wonande ko Côte d'Ivoire nawi kuɓere ndi ko ɗon wo dañi crise cardiaque aɗa mo guitaɗo hôpital taw wasi hen fittandu makko RDC Congo Kinshasa seppoji gulɗi jaw faade wonande ɓen occidentoji gueɗe men kewɗe kelama toon won seppo noon ɓe duppi ko heewi no fewi gam hollideɓe mette mabɓe wiide kay leydi Rwanda ene rewi tan caggal rebel mo M23 ne wallita ɗum gam bonnude leydi Congo ɓe eri noon ko occidentoji ne beela ɗum ko kañumen goni caggal ɗiɗon wonande wargoji ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no fewi Afrique du Sud kañumne ƴetti pellittal hakkude RD Congo kame Cyril Ramaphosa felliti ittude kene wona ujunnaje koninkoɓe taw koye diɗɗal SADC neldude toon to RDC Congo beele kadi wallude leydi Congo toon to Nord Kivu ha wawa dañde jaama e juuɗe hoɓelen ɗe M23 keddotoɗen koye ɗin fannuji RCA jaagoɗo rewɓe kame sukkaɓe o holliti ha oɗo ñalawma gonɗen ko fadde banggue groupe aji joguitiɓe armée ji tawi nder leydi ndi ne mbaɗa recruté wonande sukkaɓe tokkosɓe taw kadi ene mbawa gollanade ɓen joguitiɓe armée ji kene wona joni ujunnaje 10 sukane tawe e juuɗe mabɓe woni hen sukaɓe jangguinte tan ko ndefu woni hen pittat woni hen kadi ko sukaɓe ɓeɓe jaɓata to banggue lelde holliti noon ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe poɗɗe darede ha ɗen gueɗe gasa e centre Afrique duttoɗen koye Afrique du Sud ho leydi muɗum joƴƴini kadi plante goɗɗo faade e leydi Israël ɗum ko toon to cour pénal international ɗum noon ko wonande leydi Israël hutorade doole mawɗe no fewi jangu faade Rafa ha ganduɗa pittali kewɗi keddi toon to Rafa paɗen Gaza ha hande de ko bomboje gulɗe jaw jippoto toon ɗon ɗo jonde woni e jooɗade hakkude Israël toon to Égypte ɗum ko délégation Israël naɓe jettiɗo toon to Caire lamorgo leydi Égypte gam kaldigal dartingol jeygue e accidde otage uji mbete ɗum ma won nandirala walla ala ko ay wonde kala koye ngal kaldigal wona toon leydi France holliti metti mum to si Jordanie kene fotto wonde no gase jeetato Cologne Israël naɓe to ko hutoriɓe doole no fewi hande o woni tan ko médiaji kala kollirta ko cukalel dewel nottotoguel hindi Rajaba ngel noon yarata koye duuɓi 6 ɓittinoguel e nder oto kañum e jinnaɓe muɗum to Gaza to bomboje ne tolnire e kala banggueji ko nden ƴetti téléphone noddi croissant rouge ene waya e téléphone gaare paaboɗe amen ɓen kolliti ma ngar fabade haɗa ɓen jettade kam taw bombo yani e oto mabɓe ngel wasori hen fittandu maggela Amérique noon holliti metti mumen ko fati banggue ɗeɗon gueɗe ɗe Israël woni e wadde toon to rafaɗo ganduɗa ken wona million ngaji taw ganduɗa ko Palestine naɓe juukiɓe toon
yaltirde fade toon to leydi Égypte hewɓe kay pittali men keddima toon Turki Égypte balɗe e duuɓi kay kaldigal ala ko taƴodiral bongal woni ɗon subaka hande o Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi Turki waɗi jilmum toon to Caire jaɓimamomo toon to bowladde waɗi ngal sarmel Cheikh woni Abdel Fattah al-Sisi ɓe mbawi joɗorade gam moƴƴitinde jokkodiral hakkude mabɓe haaldude kadi dossier gulɗo jew taweteɗo toon to Gaza États-Unis de Amérique ko pooɗi ndure ɗum ko hakkude Sénat ɗum ko ñalawma hanke o caggal nde Sénat wooti kay wonande 95 milliards ko préji dollar ne foti yaltide gam wallude leydi Ukraine kame Israël e Taïwan ɗum noon wonande chambre américaine ɓenne kadi ɓe kolliti wonande ɓe jaadani hen républicaine jaadani hen hay seeɗa ɗum noon jeeyi sababu hande o ɗen gueɗe wasde yaltude taw to Corée du Nord hande ɓe mbaɗi berlogol mabɓe taw ko missile taccowo keeri goɗɗuɗi no feewi taw koye maayo Japon holliti ɗum ko Corée du Sud musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garani en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettima laki jaam yo jaam Allah hiiramen